Aɗa ñaamde tul adan. Won heen ko siiraani. Ñaama ɗum, njiɗa piqûre, njiɗa opéreede, caɗeele ngar. Ko lohol bokket ngol, mbela sa bokkiti. Aɗa anndi siiraani kadi, aɗa waawi bokkitde, ɗo bokkitɗa ɗo kadi peeɗa walla njoweɗa. Wadde nden tagatno yo ɓe ñaamde, ko haa wona e ma tout le temps. Kono docteur ari ko ma seeke, ma ile, ko caɗeele. Pinngende ko caɗeele. Eyi. Ma pinngo defe en, ma yimɓe njooɗo ɗo, njiɗa waɗde ɗo jamɗe njaltine ɗo tan, njataɗa tan, so njamndi faye ma ndi, ndi harlo, walla peeɗa ndi, ndi wasa naat. Ɗum tawa ko jatol, tawa a ñawndaaki ɗum ñaamgol. Woni kalmi ko mbimami dagani, Allah rokki ɗum ko tiiɗde nguru. So ari e wuro yimɓe mbi mbaɗi jambe jaaseeje ne mbaawi fii haa ngoppa, mbaawa taƴde ɗum. Kono noon, so fiya o sawru walla hayre hoore nde kam so fusi tan maayat. Kono jogii ko daaɗe. So fini ɗe haalat. Kunda ko noon, mbati ko noon. Huunde yel fof wonko Allah rokki ɗum, no liggorto.